KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulbe ndendinen pulla ummodo fuda Mauritanie ndendinen arpotten molo ba ngara mi bettomo do e Bantamba eden gandi do wadata émission alkamisa kala Sidi Sam anda hande woni badda surprise ndaysan eden gandi émission makko alkamisa kala ko do wadata dum sallahu lamdo jabi jom 20 ans de carrière eden gandi gadi do non wadde émission ngaji e rewbe taw non ko do e nder leydi Sénégal so tawi wiyama Molo Ba présentation ala e makko eden gandi bandirabe fulbe fof ne andi mo woni Molo Ba dum non bismillah ma e émission men émission arpoten fotti koy hande Molo Ba do e Pindi TV hande do pottuden dal do Bantamba TV wadde hande ka baddo invité Debbo Gawlo wono Nafi Gawlo wala biyama ndey hambe no kewda wirude ni hande kanko wonno invité am hande machallah dum non hande ko do pottuden mine ma inchallah sen gummima do paaden ko galle maade Molo Ba an sa ari émission ma midi holto gottotoda adandi min émission am mi yaw arde sabu émission il faut bada dum préparer kono somi pari émission nde wonno Debbo Gawlo ko jontaado hono mbaaya Chéri Bekay Mbaye kanko heewi addande min do bottari min gottodo hamin kar machallah sa avant émission e min mbawi wottade après émission aussi e min mbawi wottade kono mbawi wottade kono wona gerte caaf wona lacciri wona émission ji di gandanɗa woni télé ji di gandanɗa ko gerte gottoto walla kotaji cagre kosam walla tiga neɗo sar yefta ko ɗum ɗo bosi an ko maaro welko an ceebu jengewol kam ko ɗo kewi ɗum noon Debbo Gawlo yiman en debbo ñeeño hande ko konko tigi yonta so yontama noon ndeysan aduna o nder yewete taw noon ko ɗo e Bantamba TV ndeysan Bekay Mbaye goto fof ne andi mo woni Bekay Mbaye ndeysan an ko juurata Debbo Gawlo ɗiɗo jimɓe mbaɗi fayida ala haalmo fortuma ƴeewen mo juurma wutte o wanni mo juurima oɗo wutte ndeysan a wiyanmo Molo Baba Baydi Mal so tawi aɗa yiiɗo welto wimo Molo Baba Baydi Mal ndeysan jadi
gadiɗo wadde jewte gadiɗo wadde animation e Molo Ba gadiɗo wadde yewtere e Molo Ba ndeysan ɗum noon Molo Ba en jurnota ko sallaw lamɗo jaaɓi joni joni o so tawi on gayni émission mon mo mbatta kala e saaha alkamisa ɗo ken bettuɓema sa gayni noon en ƴeewat koota jolene oto he e duuseɗa ha nder galle ma so allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon yeeɓiyankoɓe arpotten so allahu lamɗo jaaɓi mon ji Molo Ba Bantamba TV Molo Ba holno horsito galle mum Molo Ba holno wottorto Molo Ba e nalanke muɗum on woni Ndeye Hambe ɗum noon Allah jarama on jarama jeeɓonde oɗo mbase yebde joni joni so allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV taw noon alaɗo yano artiɗo wonno eɗen gandi ko debbo pullo jontaɗo on woni inna wiya Molo Ba Mobo Baba Mal kadi eɗen gandi ko ɗo garɗen e Bantamba tawɗen mo ɗo mo waɗa émission makko joni joni o noon wonno invité ko debbo gawlo jontaɗo on woni Nafi walla mbiya Ndeye Hamme Boukary Ndeye Hamme Mbuub ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi TV kala e saaha émission men émission arpotten eɗen gandi noon mo fotti hande o ko rewɓe adiɓe e waɗoɓe animation 20 ans de carrière wona ko famɗi ɗum koko heewi so tawi hande yiyama rewɓe batti wadde émission ngaji Allah e nelaɗo mum e ballal makko e cuusal makko o fuɗɗi ɗum o udditidame ɗe goto hen kala wawi suusde hande ne waɗa émission ɗum noon on woni hande mo garnoɗen ɗo liggotoɗo tawɗen mo omo waɗa préparation émission makko joni joni nde o gayni émission makko woni koye hodde alay saago kadi ƴeften mo eɗen gandi kadi ko tahi jolɗen e auto saabu eɗen gandi min namdoymo ɗum kadi mon gandu ko jolni en e auto kadi wona maire jolni en e auto ɗum noon Molo Ba debbo Pula salminama a ñaganama moƴƴeral Pindi TV neni heeɗima e kettugi jaam ɗum noon assalamu aleykum funeram woni yumpañam aussi hono Rougui Sall madame Diop seydi Kawam Abou Diop no kewi wirude ni mi salminima mi juurimama mi salmini Pindi TV naaɓe kamɓe foof mi juurimamaɓe kadi mi weltanimamaɓe a weltanimamaɓe Molo Baba Baydy Mal 20 ans de carrière woni ko mbimi joni ko nden natta hen nde mbaɗen ni muusi kadi eɗen gandi ko en kewani wadde Molo Ba holmo ñimtinɗa tan ha garɗa battuɗa wadde émission ngaji e radio taw ko debbo eyyi ko noon tigui Rougui Baba Yel Sall mi salminima lawol gongol aɗa andi comme no mbiruɗa ni 20 ans de carrière ko hunde ene ɓooyi ɓooyani te kadi sa yi neɗɗo naate hunde tan ko wonɗo yii ɗum wonɗo ñimbumi ɗum mboɗo wawi wiide kadi ene jolfuɓeɓe ene kadi haalpularen ɓe so tawi ko banggue jolfuɓeɓe ko jiyannomi ko Sista Maria en Kebs Thiam en wondude Francisca Diafouné en eɓe mbaɗa émission ji affaire o weeli kam so tawi ko côté Pulaar o mi yettat ɗon ko wayno Mama Ba walla Yaay Kan Diallo walla Jeewo Sall machallah ɓen kadi ko rewɓe dariɓe ɓe gandanɗa eɓe kewno wadde programme ɗum ɗo émission ji radio
koye maɓɓe kadi tumninomi ha jinmi ɗum so tawi ko côté worɓe ɓene kadi mbiɗa wawi wiide Oumar Doro Kume omo jeeya e baɗɗomi kadi tette walla mo ganduɗa mo jiinomi ko waɗata ko weeli kam ha jinmi ɗum kanko Jallis yo Allah ɓuuɓan ɗum ndeysan yo Allah yurmomo yaafomo Ablaye Sarr en kamɓe foof machallah komi neɗɗo noddiyanke gonnomi e radio ji ɗi woni côté Jolfuɓe woni kadi côté Halpulaar en ha Allah waɗi virus o naati kam jinmi ɗum ha nanmi hen ha jottimi ɗo ha jettiɗa ɗo wadde Mawlo Ba hol radio idi noddude ha virus o naate ma tigui eyyi sa ƴeewi radio Témoin FM e radio Jamono FM sa yi kadi ko addi funere nde ko Jamono FM saabu somi noddirino ha jaltumi nodduɗa yimɓe paydannodaɗe men ɓen mbiya ko Rougui Sall naati walla ko Mawlo naati walla ko Ramatoulaye Ba enen ken tata gonnoɗen ɓe ganduɗa daɗe men ko goote so gooto men naati ɓe donkat andude ko holon tanke en innitaki ko ɗon funere nde ni ardi wondi kadi e radio Témoin FM mo Mamadou Oumar Ndiaye on radio hande wonti Top FM ko on kadi kewnomi e noddude ko noon tigui eɗen gandi radio Jamono FM ndeysan jendiyankoɓe hewɓe kadi wonino hen woni no mbiruɗa ni kala e saaha ko jewteɗe ganduɗa jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ko hen fulɓeɓe kala kawranno way kono no Bammal hawritino e Stade Amadou Barry ni kadi nden radio hewani kono eɗen gandi radio ji Pulaar nde fuɗɗi ɗo premiére haalde Pulaar ɗiɗo mbimi e mbimami koye radio Duniya mo Ben Bass eɗen gandi Abou Samba Diop mataw on radio taw ko radio privé woni premiére radio haalama Pulaar taw ko Abou Samba Diop fuɗɗi ɗum ɗo e nder leydi Sénégal ha ɓooyi Mama Ba eɗen gandi Mama Ba watti hen haalde hayso tawi ko Halpulaar kono ko haalanno konko émission ngaji makko ko fatuno koye Jolfe ha ɓooyi Abou Diop artirimo e Pulaar o watti haalde Pulaar o kono foof e waade noon Mawlo Ba watti yiide ko way noon ha e Jeewo Sall en ne wadda e mabɓe émission ngaji walla ne haalda e mabɓe ha hande ñiiɓi hen ha hande so tawi haalama tan ɓen ɓuranima hen inde ko addi ɗum fulla o e fayida o eɗen gandi média no way muusde banggue gorko saka noon debbo aɗa woni hen gila nden ha joni a hassani ko mbaɗa andi wasata joom galle ma desɗo mo en calminimo ken en ñaganimomo jaam ceerno Kisal dendamo mbaɗa andi kadi omo jaggi no fewi no fewi kadi eɗen gandi weeɓani hokkude joom suudu mum kala e saaha ya garta o weeɓani kono omo woppuma omo hokkuma kadi liberté no fewi annene ganduɗa hoorema ko gonnoɗa hanki ko Mawlo Ba ha joni hay jolfu mum laaɓani ko addanma tan wadde ɗum ɗo maɗa ñiɓɗa e Pulaare ha joni a woppani a waɗani démission hay lawol gotol kan dañɗa hen ko heew walla wallahi wona heewde ni mataw ko yidde nde fotiri noon saabu guidarimi koye janggude Pulaar mbattumi janguinde Pulaar toon to Jolof après gartumi Dakar nde jottimi nde gadi min yiilade ko holto duuɗe Pulaar goni pour mi watta janguinde jaami jiidirmi ceerno Samba Aliou Ba mo gandanɗa hande mo afu makko ko min o inniri ɗum mon toon to Kër Massar Esum Kumbalay Ba ɗum noon mi salminimo de passage mi juurimomo ɗon gandirmi dikko en dikko ne ɓiyi ko min inniri ɗum dikko daf mon toon to Mali en calminimo kanko e Khady Niane foof wondude Adama Siley Diallo hande mo gandanɗa ha joni ko min e makko gonti gila nden min gandodir toon to Pengal Abou Diop woni Pengal Abou Diop gonnogal Kër Massar min e kaw Abou Diop en minen fof ko toon min gonno taw an a janguintuno e duɗal ngal walla holɗum mi janguintuno duuɗe Pulaar après ɓeydumi hen kadi mbiɗa waɗa mogo hay mogo mi waɗi fof ko yidde Pulaar tan mi waɗi mogo kono mi ɓooyani hen woni Pengal Abou Diop gonnoɗo Kër Massar o après wonti ndungu ala gaño emin jaaha toon répétition ji ko ɗon ni joom galla mo Assane ɗon o resnuno kam kaw Abou Diop a nana ñande no mo wiye kam omo wiye kam ko goppuɗo kam kono kanko kam Assane woni sehil makko kanko e ceerno Samba foof e Amadou Ndiaye ɓen foof machallah hen min gonduno emin mbaɗa théâtre uji ha wonti kap kawtal pelle Pine an kadi to Sokhna Bayane Yacine en pelle ɗe keewi dal ɓe mbaɗi ɗum fedde wotere théâtre emin mbaɗa hen kono mi ɓooyani hen ko julfo ɓe mbiyata ko yagguma ci yakkuma ko nde wonno mataw mo sikki théâtre o mi yeehi ha ɓooyi tan dal goppumi paatumi
e ɗumin partume e radio ji ɗi tawi noon mboɗo jangginatno mi jangguini golf Pulaar mi jangguini Keur Massar mi jangguini kadi Pikine to mi jangguini ɗon duuɗe Pulaar aɗa jogui séquence uji ɗi ganduɗa tan théâtre ɓoyɗo mo ganduɗa so yeeɓama e télé ne anda o ko Mawlo Ba Zouene ɗo waɗanno ɗum eyyi saabu sa ƴeewi won théâtre goto mo yimɓe keewi toñirdemi ko min e oɗo Bawa Labba Camara ndeysan yo Allah yurmomo yaafo mbamum Keɓe e oɗo Soukara Sy on cassette saaha foof yimɓeɓe ne kaala haala makko e Dikko Daf e Bana minen gonno hen wanno ko namne e jaabuji kamɓe haadigajo en machallah on théâtre kadi ɗumini yaajino dal yimɓe hewɓe e kadi théâtre goto mo mbadduno minen en Nennelo en e Sokhna Ba en théâtre o wiyete ko Nawliram e Yasine en onne kadi e Mamadou Ly machallah minen fof ko hen min gonno kono sakke ɗo fof dal ƴiwmi gandum min ko am ko wonani ko jinmi ko yaltinde wonani e théâtre goppumi théâtre o jokkumi noon e radio ji ɗi premier radio mo gandanɗa ko hen puɗɗimi dañde émission woni Express Anour Express Anour Sodida o wonno on ko Farba Senghor jeyno ɗum Pape Aline Sarr mo gandanɗa kanko woni maire Dara kanko wadduno kam e mabɓe ɓe jetti kam nde gummimi nde Express Anour noon Allah waɗi jaami XFM nde jaami nde XFM gummimi toon paami Almadina FM nde gummimi toon jobbo heewi wiide ni ko mbaɗo transhumé tan gummimi Almadina FM jaami radio Fulɓe nde gummimi nde radio Fulɓe noon mi rewi seeɗa e Témoin FM mo Cheikh Fall Sow après noon par la suite garmi ɗo e Bantamba TV garɗa ɗo e Bantamba TV battuɗa wadde ɗo émission ngaji baɗɗi fayida eɗen gandi émission alkamis kala kadi ɗo kadi mi sikku an tan woni ɗo Halpularde wi o mbimi wima min tan woni ɗo tawa Halpular an tan woni baɗoɗo jewte kadi jewte maɗe aɗa heeɓa hen kala e saaha yeeɓoɓe ɗum ne mbima Mawlo jokku golle walla Mawlo arit ko jewtata ko a meeɗi nande ɗum non min kam kewmi nande hen tan ko jokku golle so Allah e wonno Bantamba TV ne yeeɓe nder leydi e caggal leydi ha tengti Mauritanie kamɓe foof eɓe kewi yebde émission mi meeɗa kadi dañde hen kam so Allah neɗɗo noddami wiyami Mawlo ko mbaɗɗa ko fewani walla Mawlo o rewoɗo boni ɗum saabu toujours aɗa foti wadde ɗum sorade mbaɗowo jewte kam woni télé woni radio aɗa foti toujours wattude hakkille ma ni aɗa wawi finde ƴetteɗa yumma walla ƴetteɗa baaba walla mbiyeɗa ko mbaɗɗa ko fewani ala fof ko a wawa wasde hebde hen a waɗat ɗum noon a waɗat ɗum sorade kañum foof ganda un jour viendra ne wawi daña ɗum ene wawi kadi mbasa dañde ɗum ne wawi wonde so tawi a dañani ɗum tan ko kalata ko a ɓennani yimɓeɓe aɗa andi saaha so tawi neɗɗo ƴettama e média tan koko haali ko fota haalde ko heddi noon ko neɗɗo ne wawi kadi haalde ko foti haalde ko ƴette kono hay ɗum ne tawata ko aɗa naati e banggue mo ganduɗa a fota haalde ɗum kono so tawi tan ko cadre yewtere nde te kadi yimɓe fof ne gandi Mawlo Ba woni radio mum woni télé mum kañum ko fijirde jaleɗe tan andi mi sikku a meeɗata ƴettede hen ha gacca radio saabu ko mbatta ko ne waɗi fayida kadi bandiraɓe ne gandi ɗum so tawi kay ɓe ballitanimo e wutteji e cakkaji ɓe pota woni haala ka e kono noon eɗen gandi Mawlo Ba ko ɓooyani ko waɗino anniversaire mum ɗon ɗo ko 6 walla kol toon ko 6 mbannoɗa 20 ans de carrière bandiraɓe sehilaɓe fof nodduɗaɓe holko wonno sababu majjum eyyi aɗa andi funere so tawi a woni e hunde jiiɗ min wona Oumar Doro ko mi gandanɗa ñande fof ko waɗi anniversaire ko ngol ɗo woni première fois mboɗo waɗa anniversaire mi yetti hen noon hono Elage Baba Beydi Mal gorko mo Doyre Wuro Ndiag Boubou babam mo gandanɗa korsinɗo mo korsinmi saabu nde pellinmi wadde nde mi noddumo téléphone mbimo mboɗo yiiɗi wadde 20 ans de carrière o wi kam ɗum de ko hunde wande fayida te mbimomi kadi mi yiiɗa wadde ko gandanɗa tawtorako jinmi ko naggana ham dat nanguen foof no foti wonirde foof ha yettoɗo yettiɗo o wi kam joni a noddat Oumar Wade sa noddi Oumar Wade mbaɗon kale son mbaɗi kale émission manda no mbimi émission ni son mbaɗi kale anniversaire programme o après ƴeewen liggade hen
te ko noon yaari kadi o jaggi heen no foti jaggirde heen ni haa yettiiɗo ɗum noon mboɗo wiyamo Seydi Mal Demba kanko e Oumar Wade yo Allah yoɓɓe moƴƴere te avant anniversaire o ne kadi o nawi kam haa Zénith nde gonmi nde télé fulɓe woni Zénith makko 2017 mboɗo jeeyno e yannoɓe toon ɓe France ha jaami ha Belgique ɗum ɗon fof mboɗo yettiramo ɗum sabu ko yidde e korse kadi e taganede sabu won hewɓe fonnoɓe yaade Allah hoddirani minne noon mboɗo jeeyno ɓe Allah hoddiri jaahaɓe noon mboɗo yettira ɗum te kadi ko sehil babam yimɓe fof jii e 20 ans de carrière o ko haali ko hakkude makko e babam e kadi kanko babam ko haali hakkude mabɓe no yaari ni ɗum ɓooyi nden min mboɗo dañi presque duuɓi sappo wadde firti ko kamɓe ɗiɗo ko hakkude mabɓe addi hannde ha hakkudemi Baaba Maal wayi no wayni kono fof e waade noon baaba ko haali ko yimɓe nani ɗum o wi mboɗo wawno omo wonde kanko wawno wonde sehil babam taw min gona sehilaɓe walla taw mi yiɗamo kono ko min nangi kanko mo nangi mboɗo nangi ha yettiɗo o gilli gonɗi hakkude amen ɗi ko ɗin caabi hannde hunde yeehi ha yettiɗo ɗum noon Seydi Mal mi yettimo kankone kono mi yetti babam Ablaye Ba toon to Daara Jolof gandanɗa kanko e dendiraɓe makko e koreji makko fof gumminomo gaari to Cices le 12 mai oɗo ɓennude tawtorede jammo tawtorede jammo kadi jammo waɗino fayida no feewi eɗen gandi bandiraɓe kala gaari notitima hen Baba Baydy Mal kadi waɗi hen fulla mum e fayida mum e délégation mum e nalankoɓe arnoɓe kala ñande hen hay goto mettinani ko weltare mawde e Molo Ba so tawi neɗɗo ne waɗa hunde ha noddi yiiɗi ko yiide bandum en yiiɗi ko yiide sehilaɓe Molo Ba addanama enveloppe uji kewɗi Molo Ba hokkama hen galleji Molo Ba hokkama hen oɗo oto mo jolɗen danejo tal Molo Ba Baba Mal addi caabi ɗi wima nda kaari hokkuma oɗo oto hol dokkuɗoma oɗon oto Molo Ba eyyi ɗum mi softat haalde hen oɗo oto rokkimi ɗum ko moƴƴo Oumar Bayal on woni Malick Oumar Bayal bandu Siley bandu Boubacar chéri yandama chéri Kadel chéri Marème Gueye Sow sehilam troisiéme femme makko on jiimo ɗon ñande hen kanko e délégation makko o ari o addi enveloppe mawɗo machallah chéri Binta nde wonno kanko min wiyatamo ko joom 4 gallon bam mum Baba Tuksel machallah nde wonno gadduɗo oto o ha galle Baba Mal ko tokoro Baba Mal on woni Baba Tuksel Baba mo Malick Oumar Bayal kanko tigui okki kam oto o sa yi o rokki kam oto o noon ko sawabune hakkudame Baba Mal e hakkudame makko kanko ko kawam komin sattidiɓe kono tinni relation amen o ko baba mo yiiɗi baba mboɗo yiiɗi baba ha Allah waɗi relation o ɓuuri tidde saabu sa ƴeewi deuxiéme femme makko kanko e nenam pijji ndeysan kanko e kawam kadi jadanno kanko Malick Oumar Bayal kono relation o tinnimo tan ko hakkudame baba e kanko hakkude makko e baba ɗum saabi oɗo oto hande sa ƴeewi oto o joni Allah hoddiri kono o ɓooyi wiidemo rokka kam oto kono Allah hoddiri koye oɗo anniversaire saabu nde Baba Tuksel resata nde mi salmini hono Baba Mansour nden mboɗo yeehi e mariage mbeɗa nawi oto denɗe o ñande hen oto o paani ɗon ene woni ndungu mbimomi kaw en tout cas oto mi luuɓima oto de ha oto paani joni noon mi anda no mbaɗami o wi ijam Molo mate oto o wona oto ma mbima ala oto joom gallam kono hoore woɗɗani dande kono noon mboɗo yiiɗi ko gandanɗa kadi min jeeyan ɗum hooram o wi kam ma dañ oto de te ɗum hande woni duuɓi 3 kono Allah hoddiri ɗum ko e oɗo anniversaire e ballal Baba Baydy Mal kanko waɗi ɗum annoncé saabu kaw alano ɗo ɗum noon en jettirimo ɗum kanko Seydi Mal saabu mbaɗa andi so joguinomo avion kanko e hoore makko ma o tottam ɗum wallahi ɗum noon Allah jarama o jarama kadi o serdima e jolde tataji serni kam e kadi jolde rapitaji kalandoji e terre hen ɗum sawi ɗum en ji guindiyankoɓe meɗen ɓe ganduɗa ne canjino Pular jamma e ñalawma subaka e kikiɗe hokkama ko waɗi ni wayni enen kala o hokki ɗum kadi o hokki ko ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi wimami foof ɗum noon ko hedde jawdi makko yo Allah wat hen barke kadi en beltanimomo en beltima kadi baɗɗo sababu ha tiiɗo on woni Baba Baydy Mal on woni Aissata Samba Boubou Yassine o salminama o ñaganama moƴƴere Allah mo ganduɗa guila joli ƴeŋani to ƴeŋata
faw Machallah. inchallah rabbi kadi joom ɓiɓɓe heewɓe joom waɗiraɓe worɓe heewɓe joom waɗiraɓe rewɓe kadi heewɓe ɗum noon o salminama kadi o ñaganama moƴƴere Allah ɗum fof ko konko aɗa wawno eɗen gandi bammal ne jogui ala Molo Ba ne jogui bammum kono ƴeftude inde mum wiye ko ɓinguel Baba Maal goto kala wiya an kam mata ala bamma huɗo fo annani hen kono ko nanɗa ko foof ko yidde nde ɓuranma e ko nanta ko kadi bamma holliri ari ñande anniversaire ma hollirama kam bammal ala Molo Ba ne jogui baba ne jogui babiraɓe ɗiɗo kadi o resnuma ko bammal ɗum noon ñaguete Allah tan ko yo Allah jurno carrière ma mo gonɗa o kona ɗum ko kadi galle o en nanino a dañi galle de ko haala tan eyyi galle o de mi dañi galle de ɓe mbi kono ha joni mi hiyani taw galle o noon yiyani to terrain o mi yiyani taw terrain o noon abdou terrain ji boje tan ala jomum wiya ko sellano joni noon Abdou Camara wi kam ñande hen mamin jahrono totta kam kayitaji Hammadi Bana Sow ɗum noon en calminimo de passage mo fotno arde ñande hen kono dañani arde mbaɗanimo ar inchallah mbiɗanimo o ar so tawi saabu kanko min nani ko gongi yankete kala ko haali o waɗat ɗum ɗum noon en calminimo en juurimo mi yetti noon fedde nde gandanɗa kam nde nangguno e programme Iyane Thiam kanko ardino fedde nde machallah kanko e Adama Diallo Aissa Samba en wondude Coumba Sow en Ami Halillahi Bodiel Diop wondude Moussa Ndiaye en Mouhamed Ndimen machallah Alsane Sow en ɓen fof Ablaye Thiam en machallah kamɓe fof ko hen ɓe gonno vraiment dongel en jaggi hen an e hoorema ala fedde he kono koye jagguɓe combat he jeeyɗa ko wayno mam debbo toon to Belgique Aissata Mody Mbodj kamɓe fof machallah nde wonno e kala saaha to tolniɗa to jarata holno ɗum wayi hankkadi ɓe tampi hen tan on tampi hen tampere nde gandanɗa Tidiane Sarr Mignan wondude Oumou Dieng en Diary Sall en machallah e oɗo no wiyeteno kadi ni Ñumma Ba to Safina koye Seyno Sarr en Ibrahima Kebe en radio fulɓe machallah kamɓe fof vraiment ɓe tampi hen wondude Amani TV Abdo Won kamɓe fof vraiment en mbawa yobdeɓe en ngala jobde mabɓe saabu ɓe darima hen jiida e téléji goɗɗi ɗi gandanɗa ɓe garani kono ɓe tampino hen ha no hannirta ni wonɓe gandanɗa kadi ko le même jour ɓe gari ɓe ƴetti ko poti ƴettude ko saabu hay goto alano dañano sens interdit pour arde mataw ko wasde dañde arde tan saabu hay ITV dañano arde Pindi TV dañano arde kono onon on gari hay so tawi on pilmani ne kadi on gari on mbaɗi soutenir on jonni ha yooɗi machallah ko weltanade on e kala saaha ɗum noon ko weltanade Pindi TV kadi ko ɗum woni ko Daouda Moussa Dia e Abou Samba Diop ko ɗum woni komin gabbitima hande ko en gandi ha joni gasani anniversaire o mo aɗandi hande en kawre comci adduɓe comci en kawre kadi hande Pindi TV ne ari wadde émission mum arpotten janggo kadi galle o suwa ar ma aroy so Allah jaɓi woɗɓe kadi addoɓe wutteji mum min so addoto wuttam mi addanto ballutam tawde hay oɗo wutte ko Bambo Ba totti kam ɗum eko après ari wadde on jii joni wutte Bisou Sama Sow oɗo ko wayno Mayram Pole Séri Jams kankone nde ɓenni nde ko nden addi wutte makko ayi wadde wutteji nana gara wadde kay yaafa kam tan wuttama kay wadde yaafa kam a funere haali gonga noon an kam pour mi tan ko yaafade yaafa kam tan haade mi so addu yaafa tan an ko mbaɗɗa ko ɓuuri wutte noon yaafa tan an banggue mo kennoɗa on ɗum on ɓuuri forde wutte eyyi ɗum noon eɗen gandi ndeysan Molo Ba eɗen gandi ka debbo desaɗo joguiɗo kadi ɓesgu mum en gandi so tawi aɗa waɗaya émission no mbirunoɗen nane ni émission garta ko subaka law joɗɗa bottaji ayi ɗo guila midi aɗan ɗo te to gonɗen ɗo ha joni eɗen ɗo e lawol koota kono ha joni futroyone hay bottari ko ga gottotoɗa saaha a dañta caɗele e joom galle ma wiidema Molo Ba hande émission oɗo hankkadi ɗiɗo émission ngaji mbayi kam kono sondel 2 heures ni hannuɗo saaha tan o laawo no Rougui on hay somi leeli yaade kanko wiyata kam an mate hande e yahani ndeysan mate hande de ko jeudi kappoɗɗo liggoyade hande jeudi kam Allah waɗi ko Allah waddimi jeudi saabu jeudi mbaɗannomi enregistré yalta dimanche walla mi waɗa enregistré jeudi yalta samedi ɗum fof mi waɗi mais finalement jeudi o kanko mbaɗanmi joni direct
kono somi leeli yaade kanko wonata wiide mi joɗɗon tan naata tan aɗa yalta aɗa change wutteji aɗa change ceenuji ama tardu o meeɗa mettinandemi e fodde waɗoyde émission au contraire kay ko kanko wonata e wiidemi ana tardi poɗɗa a foti yaade ma tardu hannde walla ma invité ji ma ngar tawa arani ɗum noon kanko gise maba mi yettiranmo ɗum sabu so neɗɗo suusi walla neɗɗo wawi joɗade ha o saaha ha yettiɗo 20 ans de carrière ko kanko jagganimi hen sabu so wonno waɗiranno tan mboɗo wawi haabde mi woppa kono ala o haaɓananimi o haaɓanani sehilaɓam te sehilaɓam foof no gandimo wonande yiiɓemo ɓe e kamɓe ɓe haalde ɓe makko téléphone ɓe foof a yi an e hoorema toujours on saaha son kaldi téléphone o wonata koye toñdema sabu ka denɗi ko ɗum noon mboɗo wiyamo gise maba toon yo Allah junno gurdam makko mi yetti kadi sukaɓam ɓe ɓe gandanɗa kamɓene nde wonno ɓe gandi ko ɗum jinmi eɓe balli kam hen hay somi hiiri artude nden mi ala oto kamɓe koye mabɓe ɓe jaɓɓoytomi wadde firti ko kamɓene ko gonni ko ɓe kurakimi hen dal eɓe nangi hen saabu ɓe gandi ko ɗum jinmi te kadi ɓe jii toujours eɓe jii avancement na ara hen saabu jour goto wiyeno wiya kam oyi kam wayo an kam oto mo mbiyanɗa o ka dokkaɗo guila nden ha joni min jiyani oto ha ñande hen noon wiya ha ndeke oto ma o ko gonga min jii oto o mbimomi firti ko neɗɗo kala ko gonɗa hay tawi ko guyka tan wujju tan tiiɗi hen tan ganda ɗum ɗo ko Allah waɗi hen foof tan yo won ɓuural taw tiiɗa hen tan ganda ko ɗum jiɗɗa an ko guyko jiɗɗa tan continue guyko ma hay so moƴƴa aɗani nenne komi haalanu konngol kankone en calminimo wallahi en calminimo jeeya e rewɓe waɗannoɓe jewte ɓe o salminama o ñaganama gurdam kewɗam konko wiyanno oyi hay saɗa dogna mbege oyi ya tiiɗ e ko dognata mbege ko gonga wadde kala ko gonɗa tiiɗ hen molo ba meeɗi wadde invité tan neɗɗo mo ganduɗa ñande hen tampinma ha cekɗa mbiɗa minde sinno mi anduno mi watta oɗo invité meeɗi wadde pullo ummoto pullo fota pullo ummoto Sénégal fulɓe ndendinen pullo ummoto fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma